jam hiire men dural pular ɓalejo Samba tolno goo en kinna menen kala en calmini bandiraɓe e enen ga ko jambolo hirtorkirɗen en namdama taw ko jambolo hirtoon en calmini enen kala tawata ɗo e duɗal pular tolno goo ko adi foof en calmini seeɗa men tedduɓe tawata ɗo e duɗal he ko wayno Ceerno Niass Aliou Seydi Almudel Fouta Daoud Sy Ceerno Alassane Abdoulaye Ceerno Aliou seeɗa ɓe kala calminama mo limti juuma en calmini enen kala eyyi moƴƴi en kinnama ha joni wadde ko hande wonno aadi mo dokkodirɗen ngam heññude hen jangde wadde en mbiyama bisimilla men enen kala nde kollitten koye men woni nde mone men foof innitto enen mbiyarɗen ko Amadou Zakaria Dia eɗen jeeya to wiite Windi Ñiibi e enen kala en mbiyama bisimilla meɗen innirɗen salnama bandiraɓe musidɓe on ñaganama Allah moƴƴere salminta min de mbitami Ousmane Sow wodi jeeya hedde ndawa Mauritanie non beltanama eyyi noon an calminama en jetta min de wayi ko wawa windude kam en jeeyami woni Asma Yaya Dia winde kama min ñaɗa jamde e moƴƴi hayso wona men kam puɗɗima windude inde mumen ɗum ne moƴƴi kadi ma wallit waɗoɓe dogguiɓe e mbiyama enen kala e bisimilla men tan nde mone men foof waɗata inde muɗum e sawtol assalamu aleykum wa rahmatullah ma gaccon hakkille mi waɗino e sawtowol jiimi yimɓeɓe fof ne mbaɗa bindol cikkumi komi joom ɗo mbattumi e bindol e joni kadi ma taw musidɗo ɗo namnimi yo watte e sawtowol noon ko haajiɗo Ousmane Sow tongode nogas e nayyi ɗoyno son jooɗi assalamu aleykum oɗon celli machallah ko mawɗum alhamdulillah mi salmini seeronde hay almuɓe wonɓe ɗo ko Aminata Bal assalamu aleykum duɗal ɓalejo Samba tolno goo ɓa enen mbiyatɗon ko Adama Zakaria Ndiaye to Magama kono ken jangguinoɓe e duuɗe gendiji eɗen goni e nokku ene wiye Masilgue département Mongel walla falde Mongel wiyete tawi koye Pulaar wadde koye diwan Gorgol aleykum ɓay Samba beltanama tolno ko ɓa on ñaganama Allah moƴƴere jettama on wiyama onon jaam min ko Ibrahima Dia assalamu aleykum wa rahmatullah duɗal ɓalejo Samba on calminama on ñaganama Allah moƴƴere min mbiyatemi ko Tamdou Rabbi Sall duɗal pular ɓalejo Samba en calminama enen kala en kettima bandiraɓe telliɓeɗoɓe kala en mbiyama bisimilla men en puɗɗorima bisimillah yo Allah hokken timminirde alhamdoulillahi eyyi ko wona ɗum ko en mbiyama enen kala nehoɗen wona enen noon wona onon tan noon nehoro ko enen foof nehoro enen en nehoro kadi ononne kadi en nehoro wadde en netodirat enen kala netodiren nde mbawen hebde ko cohluɗen ko kadi so yi ha jangde fuɗɗima calminali ɗi mi salminima juurima ɗum foof ala hen kadi sen puɗɗima so almudo ari en daɗa namdima tawni foti jokkade yo jokkoran to namde ɗe jarata ɗo walla to ceerno yarata ɗo wona ceerno ni ko almudo to yarata ɗo jokko wasa wiide no ruttoro e namde ɓennuɗe ɗum telɓinat ko rewendiɓe guila adana ɓe wadde enen kala en mbiyama bisimilla meɗen ƴeewen jokkude joni so Allah jooɓi ɓe mbiyama enen kala eɗen poti jogade defte sen mbaɗi ɗo windande mbanjurɗen hen mbasen accude téléphone ngaji he wadde téléphone wona moftirguel téléphone ne bona WhatsApp ne momto WhatsApp ne gasa téléphone kadi ne wujje wadde téléphone wona moftirguel wadde kala windande mbaɗɗen ɗo en noon moƴƴi ko mbanjirɗen ɗum e defte men ɗe joguiɗen wadde enen kala eɗen poti jogade deftere kala windande mbaɗɗen mbanjirɗen hen sikki ala sen goppi ɗo en noon tan e téléphone aji he téléphone men wawi janggo e jaam téléphone ma ne wawi wujjede walla WhatsApp ma gas wadde surtout ko bindande ma jaadoraɗe hen wadde e mbiyama hen kala hen ƴeew defte kala windande mbaɗɗen mbanjirɗen hen e ko wona ɗum ko en jippirini ɗo natal mbiyama enen kala hen ƴeew natal ngal moƴƴi garon kalnon en ko jiiɗon e natal he alnama juurama on dia ceerno min tawmuɗo ko jimɗo ko gorko waɗi lone waɗi montor en huufi defte en tambi defte ngal ɗo natal woni muɗum ko gorkol nangi defte
calminama. assalamu aleykum lawol gongol natal ngal jippinɗa ɗo ngal ko suko gorko woni koye nder suudu defte omo jogui defte e juuɗe makko omo ɗum jaɓɓi ɗum. machallah min jiiɗo ko joguiɗo defte gorko mo jogui defte. gorkajo ne jogui defte. calmina jiiɗa gorko ne jooɗi wona suudu wonde defte ene jogui defte en tambriɗo noon. jam hiire men tuɗaɓe ɓalesa on calminamon juwa ñaganamon allah jam min ko mariam ba mbiyete mi salmini fof mi juurima kala min dinatal ngal jimɗo ko gorko na tambi defte wone suudu moftirdu defte. e moƴƴi en calminama en kala e moƴƴi enen kala ko kaalen ko fof en tawe natal he wadde jokken ha joni kanko holko nandi o gonɗo ɗo e natal o holko nandi. o nandi koye arabe nandi koye arabe. o nandi koye jannginowo kam. nde o nandima koye arabe walla capato kadi o nandi kadi koye jannginowo. machallah ceerno kanko nandi de ko jeeyowo defte. ko janngude haw welti o jaggi defte ɗe e juuɗe makko. oɗo eɗen mbawi rekkudemo ƴiƴam arab te eɗen mbawi rekkudemo kadi ƴiƴam tubak hay cabar te o nandi koye janngino kadi omo nande kadi jiɗɗo ko waɗata ko saabu no tambiri defɗe ni sa ƴeewi natal ngal tan ko ɗum woni ko hollatma. e wadde moƴƴi en kettima bandiraɓe kala wadde kaalen ko fof omo nandi hen wadde sen koddiri o ari koye yeeyirdu ha joni holko nandaten tawi ko yeeyirdu o woni holko nandaten ko yeeyirdu o ari walla koye se mbala mbiyen koye bitig defte o ari holko nandaten ha joni. no nandata koye cooɗo defte eyi so tawi kadi en koddiri koye yeeyirde o ari no mbiruɗa ni ceerno walla koye boutique defte o ari firti ko o dañi ko yiɗno ko o yilotono ko o dañi ɗum par ce que mo walliri weltare. eyi o nandi kam koye cooɗ defte ɗe o nandi koye garɗo soodde. assalamu aleykum ceerno en leeli yiide ɗum on nokku mo gonɗen o weeyo ngo yetta ko dia eyyi natal eɗen jiiya gorkajo sosowo ene woni e defturdu ene jogii kadi defte mataw paameten ko neɗɗo ene foti janngude walla paamen omo battina walla omo tabitina ko seeranɓe men mbiyata wonde aya jippiɗo giɗiɗi jippaɗe ko iqra wonde yen janngu. assalamu aleykum ceerno en leeli yiide ɗum on nokku mo gonɗen o weeyo ngo yetta ko dia eyyi natal eɗen jiiya gorkajo sosowo ene woni e defturdu ene jogii kadi defte mataw paameten ko neɗɗo ene foti janngude walla paamen omo battina walla omo tabitina ko seeranɓe men mbiyata wonde aya jippiɗo giɗiɗi jippaɗe ko iqra wonde yen janngu. machallah way kono neɗɗo jiituɗo defte ɗe o yiilotono ni. ceerno nandi de ko cooɗo defte kam ɓe ƴewannode omo heeɓi ɗumen tiɓirnoma kam o heeɓi ɗum. o nandi gonɗo e boutique tan bat defte tan mbi defte ɗe defte eyi o sood defte mo yiɗɗe kadi o holliri hen beelam. ceerno ene de paama tan o ari koye deftordu omo ari ƴettude defte wadde ne waɗa fannuji ɗi ne waɗa taw ko yeeyirdu ene wona kadi taw hulluɓirdu nde wonno wondude baaɗe noon
walla won galleji deftorɗi mbaɗi noon fen koye cooɗo defte te sa yi no jogori defte tan mbar mo heeɓi hen bellama no feewi moƴƴi enen kala no kalirɗen ni ena moƴƴi kadi ina feewi kono gabbirɗen tan e wiiɓe o nandata koye cooɗo defte ko ɗen dillande ɓurɗen sohlude wadde en gabbirima e wiiɓe o nandi koye cooɗo defte wadde garten en telletini ɗo konngol ƴañorgol ngol woni enen ɓe wiiɓe o nandi koye cooɗo defte eɗen cohluno en helmere sodde en wonde e defte wadde en keeɓi ɗum wadde koddiren gonɗo e natal o wiyete ko abda wadde konngol ƴañorgol ngol nanɗo windi ɗo ko soodi abda defte soodi abda defte walla mbiyen defte abda soodi eyi e noppi men mberi ina selli so tawi sellani kadi no foti lelorade ni enen kala garen kaalen ɗum ceerno ɓuri sellude abda soodi defte soodi abda defte ɗon sellani abda soodi defte mi sikki ko ɗon selli soodi abda defte welani no foti lelorade ko abda soodi defte ko noon konngol ngol foti lelorade abda soodi defte assalamu aleykum wa rahmatullah eyi min kam yiyandam soodi abda defte ne weyi ko abda soodi defte foti wonde soodi abda defte nde ɗum e yiyandam soodi abda defte soodi abda defte eyi ceerno ibrahima dia a salminama mbiɗa ko soodi abda defte est ce ɗum ne selle noppi ma he ƴewno moƴƴi tawi kadi sellani kadi gara cellitina ɗum eyi moƴƴi jokken mbinɗen ko soodi abda defte walla defte abda soodi ina manki lelade hayno kalirɗen ni ina manki nanade e nofuru wadde no mbiɗen ni wadde ɓurata sellude ko abda soodi defte enen kala no mbiɗen ni wadde en jarama abda soodi defte wadde ko ɗum ɓuuri sellude wadde jokken ha joni e wadde ko ni ɓurata sellude abda soodi defte no foti dille nanɗen hen no foti dille nanɗen e abda soodi defte dille tati ceerno abda soodi defte ko dille tati abda soodi defte abda soodi defte ko dille tati hamin ɗum e yiyanda ko noon calmina inchallah abda soodi defte dille tati abda soodi defte dille tati woni hen e konngol abda soodi defte ne waɗi dille tati goo abda ɗiɗi soodi tati defte abda soodi defte tati de nanate hen eyi abda soodi defte ko dille tati najum salni wondiɓe no foti jaabol mum ko limore so wima ya nde suudu ƴewana kam no foti yimɓe goni toon sa arti a wiyata kam woni ronko kumba ko damba ko samba wadde namimam tan kono foti yimɓe goni toon wadde sa arti mbiyata ham tan ko yimɓe tato nayo jeeyo wawi wonde toon ɓe foof wadde no foti jaabol mum ko limore kodi goo ɗiɗi tati walla nayyi walla jeegom walla nogas wadde ko ɗon poɗɗa hadde soodi defte ko dille tati nan hen abda ko dillere soodi ko dillere defte ko dillere ko dille tati goni hen dille tati oji kewal ngal ɓuuri yarude ko dille tati goni hen wadde eɗen jaadi hen ko dille tati goni hen abda soodi defte joni kalne en dille gonɗe hen ɗe dille ɗe abda woni dillal gongal soodi woni dillal ɗiɗigal defte woni dillal tatigal tataɓo dille ɗe ko abda soodi defte dille ɗe ko abda soodi defte dille ɗe ko abda soodi defte oji enen kala telliɓe ɗo ɓe no mbiɗen ni wadde ko dille tati goni hen wadde dillere adnere nde ko abda dillere ɗimmere nde
ko soodi tataɓere nde ko defte jokken ha joni moƴƴi jokken ha joni hol dillar adinde dillar ɗimmere nde hol dillar adine ɗum dillar ɗimmere nde hol dillar adine en dillar adine nde kaalon nde dillar adinde dillar ɗimmere nde nden ko abda adi ko abdo adi adinde ko abda dillar adinde ko abda diller ɗimmere nde adi ɗum ko diller abda diller adinde ko abda ke ngarin ɗum e audio goto nani ha mbattami e lawol abdo o ko baɗɗo soodi o ko baɗal defte ɗe wona ko waɗa ko heddi noon en ganda no innirte e pular ceernaɗum salni wondi amar ka cooso an mi haalni gillan en jottahi ɗum ko kalata ɗo en jottahi ɗum manda ni ko kalta ko woni manda kalta ko tubankore manda kalta ko anglais baɗɗo en baɗal en ɗum ɗon ɗum kay en ganda fof woni wadde enen jarten koye abda soodi defte ɗen ko dillitati goni hen ko abda soodi defte wadde ko ɗeɗo dillitati goni hen joni namdi ɗen ko hol dillere adinde dillere ɗimmere nde ko ɗum namdi ɗen dillere adinde nde ko abda nden adi ɗimmere nde ko ɗum cohluɗen enen jarten koye abda soodi en defte en coyattare ko kalta ɗo en noon ko wadde ko ɗum ɗo cohluɗen ɗum ɗo ɓurɗen sohlude eyi moƴƴi jokken ha joni mbiɗen ni dillere adinde dillere ɗimmere nde ko abda sa ƴeewi ko abda woni goho rewi hen ko soodi woni dillere ɗimmere wadde sa ƴeewi ko adi dillere ɗimmere nde ko abda enen fof no mbiɗen ni e o abda kadi no foti dille nanɗen e abda no foti dille goni hen abda woni hen ko dille ɗiɗi abda waɗi ko dille ɗiɗi abda eyi woni hen ko dille ɗiɗi mba salinam mara heɗaki hittol men gongol dowgol mbiɗen no foti jaabol mum ko limore no foti jaabol mum ko limore sa wiyama no foti saɗa jaboɗa ko limore mbiyata ko goho walla tati walla nayyi walla sappo walla nogas e moƴƴi jokken ha joni wadde no mbiɗen ni enen kala wadde abda woni hen ko dille ɗiɗi moƴƴi hollen dille ɗiɗi gonɗe e abda kalne en dille ɗiɗi gonɗe e abda ɗe ko ab e da ab e da ab da dille ɗiɗi gonɗe hen nde ko ab e da dille ɗiɗi gonɗe e abda ko ab e da a e ba e da goni ɗon a e ba e da eyi abba boli a hinnama a sallinama ñaganama moƴƴere an hittol ma gongol dowgol mbiɗa woni hen ko dille ɗiɗi joni kadi mbiɗa woni hen ko a e ba e da est ce que dille ɗiɗi kalɗo ko ɓurani ɗiɗi nodduɗen meɗen ko no wallahi ko dille ɗiɗi kam kananoɗo darɗum ɗen no woni hen ko a e ba e da tawi kadi dille kam sawta e dille ɗiɗi tan sawta o ka ko dille ɗiɗi tan abda moƴƴi no mbiɗen ni abda ko dille ɗiɗi woni hen ko ab e da o abda dillere adinde no foti dille goni hen kaale dille gonɗe dillere adinde e abda nde ceero mbaɗen dille ɗiɗi adi ko abbo adi adi ko dille ɗiɗi a e ba dille ɗiɗi woni hen dille ɗiɗi woni hen mbiɗa haal dille ɗiɗɗe haalde ko a e ba
ene wiiɓe dille ɗiɗi ngoni heen ɓe kaali dille ɗiɗi gonne heen ɗe mbi ɗon ko yen kaal dille ɗe adi nde kadi kaalen no foti dille ngone e nder mayri kaalen kadi dille ɗe abbo koye dillere wotere abbo dillere wotere e dawa ɗum kam ɗum sikkol ngoni heen Ibrahima Sow a salminama tel kaala ɓuuri jalata yimɓe ko ab e ba mi haali ab no wonde ba dille ɗi eyyi moƴƴi no mbiɗen dillere adi nde abde adi heen ko ab kadi woni heen ko dille ɗiɗi woni heen ko a e ba wadde so ƴeewi ɗo en telletini ɗo mbaɗen ɗo ko a mawɗo a tokos a ba mawɗo ba tokos ba caggal ɗum ƴettuɗen alkulal baangal ndendinɗen ɗum e aawo woni ba ndendinɗen ɗum kadi aawo kadi token fooɗɓe mbaɗen ba ndendinɗen ɗum kadi e aawo taw guidorɗen ko aawo cekkitorɗen baawo woni ab ndendinɗen ɗum kadi e a poɗɗo guidorɗen kadi ko a poɗɗo woni ab wadde windan men hannde ko a e ba wadde caggal nde tellinɗen ɗum ɗo tellinɗen ɗo e nam ɗum ɗo ko woni less ko woni ba holko mbawɗen rentinde hen ha dañen hunde jogo mano e pular mi rokko yeru joni mi ƴetti ba e ba mi rentini woni baaba enen kala ndentine hen hunde ha jogo mano e pular tawi yaltani ɗo hennam ko ab e da ko ab e da jingare namdal min cekkiri hen ngal woni ndentinen ɗo hunde ha dañen ko jogui mana e pular ngare hen min rentiniyam dañi baali hankkadi tongen woni tellinen windande men nde Ibrahima a salinama Ibrahima Ousmane a rentini hen a dañi baali ba nanɗo kono li kam ala ɗo min jani ɗo li joni moƴƴi on helmere baɗi nanɗo aminata a salinama baaɗi ba o en jii ɗum ɗo kono en jani ɗo ɗi ala ɗo henna an yan ɗiɗe mbiman ko baali li wal larno moƴƴir mbaɗa guita ma jaha baaba Ibrahima Dia moƴƴi baaba nan hen kono baaba e gaddi yeru muɗum ene wona dokkuɗen ko yeru baaba yen helmere wonde to wona baaba ceerno min nden woni dongoru yiride a ɗacciranno min baaba o koye gadda yeru goɗɗo ba nani hen kono sal est ce que a yi toon sal moƴƴi Amadou Ba abba moƴƴi tigui hol goɗɗo gaare hen oɗo baba fooli on iyo e jooɗi paami wadde waɗi babba moƴƴi Seydou Sow babba nan toon kadi yaltani ɗum moƴƴi gaare hen ha joni hol goɗɗo gaare hen Alassane Dia hersata seeɗa a yi cofe hen yiita an a yiitani baba nan dow windi haal ko windani ɗo haal goɗɗum to windani ɗo erno ƴeew babba Annat Baal moƴƴi babba kadi nan toon hol goɗɗo ha joni Fatimata Lom aba nan toon kono aba mbiɗen yin ndentini hen hunde ko jogui mana e pular taw so haalani tan eɗen gandi ko firti aba hol firti yo Seydi Dia abba kadi nan toon ha joni heddi gaare hen moƴƴi enen kala en callinama wadde en teltini ɗo windande men hannde wadde ko nde ɗo woni windande men adanere wadde teskoɗen hannde mbaɗɗen ko alkulal a e alkulal ba woni ɗo ko dudal Pulaar Ɓaleejo Samba ñande hoore biir 19 yarkoma hitaan ujunnaje 2024 windande goo abda soodi defte abda abda ab a ba a mawɗo a tokos ba mawɗo ba tokos wadde ba ab
ab ab ab ab ab ab abba baba abda abba babba abba abba wadde ko ɗo hayde enen kala bisimilla men taren windande duɗal pular ɓaleejo samba ñande hoore be 19 yorko ma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayi windande goo abda soodi defte abda abda ab a ba a e mbaydi mawdi a e mbaydi tokosiri ba e mbaydi mawdi ba e mbaydi tokosiri ba ab abda babba baba abba abba babba abba abba duɗal pular ɓaleejo samba ñalde hoore biir 19 yorko ma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayi windande ko abda soodi defte abda ab ba a mawɗo a tokos a ba mawɗo ba tokos ba ew ba ab abba baba abba abba babba abba duɗal pular ɓaleejo samba ñalde hoore biir 19 yarko ma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi windande goo abda soodi defte abda abda ab a ba a mawɗo a tokos ba mawɗo ba tokos ba abba baba abba babba abba on jaram duɗal pular ɓaleejo samba ñalde hoore biir 19 yarko ma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi windande goo abda soodi defte abda ab a tokos a ba mawɗo ba tokos ba abda baba abda abba babba abda abba duɗal pular ɓaleejo samba ñalde hoore biir 19 yarko ma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi windande goo abda soodi defte abda abda ab a ba a mawɗo a tokoso
ba mawɗo ba togoso ba ab abd bab abba babba abba a ja eyyi en calminama enen kala caggal nde tarɗen wadde en dowiɗo so tawi wonken paamani e windande nde walla eɗen jogui namde ko fata e windande nde bisimilla men gadden namde men tawi wonken paamani namdoɗen tawi kadi wonko johluɗen namdade hen kadi namdoɗen wadde tinnoɗen kadi gonen namdotoɓe wadde sen goni namdotoɓe hay enen ko hen janggueten se ganda hunde tan ma en dañno ƴewroyɗen wona en janggui wadde tinnoɗen gonen kadi namdotoɓe wadde sen paamani kadi e garat mbiyen en paamani wadde bisimilla men kalken paamani hen tellirɗen kaalen tawi en paami kadi moƴƴi en dowiɗo ha ñande fande so Allah lamɗo jaaɓi en mbiyan mbaali jaam ceerno mi salminima min woni namlam ko duɗal Pulaar Baɗaji Samba ñalda kanko hoore birire walla ko hoyre min ko ɗo jinmi famde ko no tardete tan dal walla tawi ɗum woni ko yeesam kadi ɗum faada yeeso ñalde hoore biro 19 yarkoma hitande 2024 windande goo abda soodi defte abda ab a ba a e mbadi mawdi a e mbadi toksiri ba e mbadi mawdi ba e mbadi toksiri ba ab abba baba abba abba duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba ñande hoore biir 19 yarkuma hitande 2024 windande min goo abda soodi defte abda aba amawd amawd a tokos baba mawd baba tokos ba ab abba baba abba babba abba eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe on kofnama noon kala ko tiiɗi en calmini bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe kadi min kala en calmini ceerngel mum ceerner surga eyyi walla solib hakkude ɗo tan so tawi surga mawnirim gartiren moɗo solim ɗo eyyi on kofnama tedduɓe on beltanama kanko e ɗongo makko ɓuumu ɗon mbiɗen almubaɓe gondi ko ɓuubde min kam so renaki tan mi hayta lomtade min kam almubaɓe ni ɓuubde kam mi wawa ɗo ɗumen almuba kay moƴƴi ko pidde seeɗa moƴƴi ko pidde gidde eyyi woto piddu kay ne kaala ko fewani woto piddu kay ne keɗo ko fewani kono kay fiddude kay softunde kono almuba baɗɗo hokkilel fof wayno ñalluɗo rondade ni vocal mo kiɗɗa fof ɓuuri vocal goɗɗo o mayde yo Allah faabo
eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe kofnama noon kala ko tiiɗi en calmini bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe kan min kala en calmini ceerngel mum ceerner surga eyyi walla soliɓe hakkude ɗo tan so tawi surga mawnirim gartiren moɗo solim ɗo eyyi on kofnama tedduɗi on beltanama kanko e ɗongo makko ɓuumgo ɗon mbiɗen almuɓe maɓe gondi ko ɓuubde min kam so renaki tan mi hayta lomtade min kam almuɓaɓe ni ɓuubde kam mi wawa ɗo ɗumen almuɓe kay moƴƴi ko pidde seeɗa moƴƴi ko pidde gidde eyyi oto piddu kay ne kaala ko fewani oto piddu kay ne keɗo ko fewani kono kay fiddude kay softunde kono almuɗo baɗɗo hokkilel fof wayno ñalluɗo rondade ni vocal mo kiɗɗa fof ɓuuri vocal goɗɗo o mayde yallah faabo rew alay saago noon almuɓe gonat sabu ɗo ngo juuti ha ɓurti ɗo ngo ceerno mon ngo juuti ha ɓurti hakkude namdal e namdal fof ne waɗa hedde mintaji ɗi ganduɗa holfoti ƴeewte namdaɗo ɗe fof e jaabuji majji fof ne wawno wonde nder 40 minutes 40 hojom ne hejanno hen eyi manda ceerno woni ko yewtude manda ko hirde manda namdoto yaha kadi ha ɓooya seeɗa arta kadi manda kono kam min woɗɗodiri kam so gonga eyyi kono kam oɗon ɓuuɓi trop oɗon ɓuuɓi e o tolno ñande ɗo fiddi ha ɓurti ha yalti keerol kono onon kay ɗon ɓuuɓi ha ɓurti ɗum kay yahay ɗum kay mbayatani ɓuuɓde ɗumɓe ɓuuɓa tan galle way tan galle Abdoul Modi ni yallah faabo almuɓe kay piddat tello namdo jaabo tello mbaɗa fof kono almuɓe ne ɓuuɓa tan hunde ne ɓuuɓa tan ne ɓuuɓani hoore muɗum min def tawi woni mi wawa lomtade mo koye mi haala noon guila e joni tawi woni ñalawma garowo ƴeewoye ceerno min wawa ɗo woni ko ɓuuɓirdani min ay hunde luuɓa bonnimi ɓuuɓa hunde kay wulat hunde kay ngulat jaw ngulat jaw kono no ɓuuɓi tan no wayno reyum ni eyyi ceerno mon yon so ɗon jogui namde mi heɗaki audio ɗiɗi no lees ɗo hen audio goto nande baɗa namdal Alassane Diawo ko somo famɗi ha ɓurti kono mi suwa heɗademo toon eyyi kono min mbi jogui namdal e mon onon almuɓe namdal tan tawsan jogui taade noon on ngala namde eyyi mi heeɗima ɗo taro mon kam mi heeɗima ɗo taro kadi mi heeɗima kam e lewru ndu oɗon mbaɗi seernaɓe eyyi yallah faabo ceerno Adama Ndiaye waɗi kam noon nani Diallo en mbiyete ɗo audio ma goto mbiɗa ɗum ɗo ko badal ɗum ɗo ko manda ko badal yirno ni ɗum ɗo ko baɗɗo e badal mbiɗa eyyi ko rewi caggal ko andu ɗum a yettaki ɗum ni eyyi mbaɗɗa tan kono waaji goto wanno ni ande waaji goto wino kañum ina woɗɗoy janggi ha yetti Alif ɓe mbimo so yettima laamu wi o suwa taw eyyi hakkude lamno e Alif no ɓattodirni ewa annen baɗɗo e baɗal e ko rewi hen ko no ɓattodirni sa haali baɗɗo haali baɗal e ko rewi hen ko on kofnama teddude wona ɗum woni namdalom noon mi arta e namdal ngal joni eyyi onon mi heeɗima ɗo oɗon tara ko mamin ɗo tan gueɗon ɗiɗon mbiɗi tara noon kam ɗum tan jafoɗon mbaɗon tampude ni e mayde daadi kam ɓiɗen kon tampude eyyi mbiɗa soyno kadi yimɓe hewɓe tara tan ha ɓooya kadi gacci tare tan oto kettude hay goto tare gaccon tare yo ar so sellani tan mbiɗon sellani eyyi mamin ɗo gueɗon ɗiɗon mbiɗa yiɗi onon fof tara noon kam ɗo eyyi ɗum ɗo woni ɗo ko tara noon kam kalno kam kadi ko serndi ɗum eyyi taron kalon ko serndi ɗum eyi a tooñi noon kam ha weltima joni noon min gara min tara ɗo eyi dow to ko a mawɗo e a tokoso less ɗo ko ba tokoso e ba mawɗo serndi ɗum no ɗum to a oyto ko mawɗo a oyto ko tokoso e way ba oyto tokoso ba o ga mawɗo eyyi ceerno a namdima holko serdi ɗeɗo alkule gonɗoɗe ko alkulal a alkulal mawgal e alkulal a alkulal toksal e ga kadi ba ko alkulal toksal e ba mbadda hen dewda hen alkulal mawgal serɗum alkulal a mawgal e alkulal a toksal e alkulal ba mawgal e alkulal ba toksal noon accete ceerno salmina woni ɗo ko alkulal a mawgal e a toksal e ba mawɗo e ba tokos eyyi on jarama on tinnima taɗon gaari hen eyyi kono namdal ngal noon ko namdal jinnoɗo haalde onno eyyi
walla ko namdal jinnoɗo fewndidde ɓe pewndano ngal wonno eyi namde ko tati woodi ko namdiɗo ko anda beela anda woodi ko namdiɗo ko andi beela andina on mo andano woodi ko namdiɗo ko andi ngam jalkidde on walla ƴewndade oɗon mo namdi o eyi min noon namdorinomi ko mbiɗa andi de kono jinnomi ko andinde won hen kono on jaɓani arde hen wadden sene goni namdotoɓe waɗe nde woni ɗo namdal fodde laabi ɗiɗi ɗo dartini ɗen ceerno mata a sikkani nde mbiɗa abda soodi defte hay sinno ko gasirde hayso yewtere ɗo e gasarɗo walla to darso o gasarɗo gandina en abda o soodi o e defte ɗe gueɗel hen kala ko firata walla ko yahata hono no e farayse hayso yerodirtaki no wirte sujet verbe et complément jafo ɗum noon eyi baba mi salminima salmini bandira foof salmini dendagal enen almum teltonoɓe ɗo gilnaɗo ɓe ayi min de mi yalta ligne o kon taw mi ƴakkaɗo ko mi wiyata hakko babuni ɗo ko mawɗo e tokoso eyi ceerno adama salminama eyi seeɗa monoɗe won noon ko soli mbiɗen ne wayata woɗano yi eyi kono surga mawɗo kam nan ɗo min kam mbiɗen ɗo eyi yew bisimilla elle ko une suggestion woni ɗo je crois bien ko wona namdal cikkumi ko ɓeydol elle somi faami eyi kono namdalam nan dow ha gayɗen garten hen saɗa jogui yaaden tan jewten hen inchallah namdalam nan dow to baba ɗum haaltaki haa ko mbarodam baba eyi haal ɗum ɗo joni kalɗa ɗum o wanda fof ɓeyɗo mbiɗi haako ñannder ponnoɗo haako muɗum tan haako sama ko foti ɗum neldi seeɗam bolok ɗum ni ba mbiɗa sikki hen ba o wiyete ko muumal alkula gongal ngal noon jejiri no wiyete kono eɗen gandi ɗum kam e ɗemɗe ɗiɗi goɗɗe eyi moƴƴi wadde on jarama tan mawata hen toon gatten ɗaccon hakke no fewi ew ko noon tan nde wonno tonnoɗi ne heewi seernaɓe hay sa heeɗima tan a tawat ne waɗi seernaɓe tigui eɗo adana ɗo waɗat yawre no fewi e kono tinɗen tan muñen mbaɗen tan ko ceerno birama wi ko joni muñen tan muñen tan inchallah hawnaki ma waɗe mbayladi yeeso eɗo adana ɗo waɗat foof ewa kadi eɗen ñaagui hen kala gonɗo hen hay soko ceerno so arti janngude tan janggat e nde wonno jangde ne heewi fannude jangateɗi e muɗum hande o ma won gonɗo ɗo ari janngude tan ko yidde andude ɗum ɗo ndeke wiyete ko ɗum ɗo wiyete ko ba ndeke ko ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo woni ba ay on ko jannguɗo ma wood goɗɗo ɗo henne taw ɗum andino ɗum ko ɓooyi kono kadi hayso on yiɗino janngude kadi ma andu sabu maw andu ndeke so tawino ndeke o yiɗino jannginde neɗɗo e ba ndeke ne wawi no wonno foti wawde waɗir taw wona yetta tan o winda ɗum ɗo ko ha walla ɗum ɗo ko ba ɗum ne kadi ko jangde e firti so tawi neɗɗo arti ɓeydade tan o waɗi fannu no ɓeydotoro waɗata tan ma won ko ɓeydi no fotiri fof ma o ɓeydo hayso omo jogui yaw e ko yiɗi ko walla wonno yiɗirno wona noon o heɓiri e kono kam ɓeydade nde jomum ɓeydoto tan e sabu sa rewidima jangguinowo kala jangguinowo dewndiɗo ɗowowo ma ɓeyde hen goho ma ɓeyde an sinno ko an ɗowanno ne wawi taw wona ni ɗowirta ɗiɗoɓal ngal ma ɓeyde an so tawi ndeke an a ɗowino ina wawi ndeke ni ɓuranno welde wadde taw kanko tuma nde o ɗowata nde o yiyata ɗum eyyi ɗum ɗon fof koye ɓeydade koye maale ɓeydade jeeya e wadde tinɗen tan nde wonno eɗen paami dogue ɗe ko sernaɓe mataw heddi galle alay saago tan neɗɗo naata rewa lawol rewe damal eɗen keeru ko yiruɗi ɗiɗon e muñen tan joni muñen tan inchallah ma en garte namdel ngal joni noon len ceerno sernaɓe en gaɗa kedden ɗumen garten hen eyyi ceerno adama moƴƴi fatma marte ma joni ɗo kadi aɗa andi mumal kono a yejiri goɗɗum ɗum ceerno adama andi kam o mbiyami dokkam yeeru allifa laamo o goɗɗodirandi eyyi moƴƴi eɗen teski yogay janggoɓe ina mbatta alkule ɗe kijjanɗe ina mbatta alkulal kijjanɗe alkulal ko wowlande woturu eyyi kañum alkulal ko dillo woto eyyi alkulal
nde wonno alkule ɗe kanƴe fof ɗe jaltata koye nder terɗe golirɗe woni hunuko e kono noon ko geɗe ndentar toon ha kaala kala hen alkulal woni hen ko ma ɗemgal ngal rentoye e ñiiƴe woni hen ko ma ɗemgal ngal rentoye e ɗakkoti woni hen ko ma ɗemgal ngal rutto caggal woni hen ko ma ɗemgal ngal ara yeeso woni hen ko ɗemgal ma ɗemgal ko toñi wadde firti ko alkuli ɗe ko e terɗe ko hunuko ɗe jaltata kono noon wonna aɗa waɗira aɗa foodiraɗe ha ɓurta tan a natti wadde ɗum gueɗel gotel mbatta ɗum gueɗe kewɗe tawa tinani wadde alay saago teskoɗen ɗum kañum dille ɗe alkuli ɗe fof ko dillo woto woni ko nanate a wanan toon dille ɗiɗi kono onon ko kalaton ko ɓuuren hewde kalaton ko dille ɗiɗi yirɗo joni alkuli min ɗum ɗo won wiɓe ɗum ɗo woni ɗo ko a hay sa wi a banggue dillo nanɗa ko gueɗe ɗiɗi ko awuji ɗiɗi kalɗa wadde ƴewata tan ko sa wi a e poɗɗo gotum ala ko serndi ɗum wone moon mbiya ba sa wi ba firti ko natti wonde dillo woto a nani mi nani ba mi nani a wadde woni ba mi nani dille ɗiɗi wadde sinno ko dillo woto nanan noon mi wiyata ba mi wiyami tan ko ba wona onon fof noon wona moon ɓe mbiyani noon wona moon ɓe mbiyani noon saabu ɗo joni hay onon telliɓeɓe wayno Sambidi wiyani noon ceerno Sambidi e on wonde o e musidɗo gadi tellade o woni Ibrahima Sow o wiyani noon wadde en teskoto ɗum banggue dillu alkulde wadde ko a ɗo mbayata kono ɗeɓɓo ɗeɗɗade ni wona a yaltinta natinat a sinno ka tawi woni ɗiɗi noon hankkadi na yaltat wona a sa itti ɗum woni sa itti nder tan yahata bowal a waɗi ɗum koko fooyi kono ɗum woni gotal ɗo wona a ko a wadde ko a ewo dewgal hen ngal ne kadi wona ba ala ko gueɗel gotol noon so tawima piwliri tan ɗi sertat ko ba wadde ko a e ba ɗe ɗiɗi jangguɗon a ba wona a ba ala ko a ba wadde ko ɗum woni ko jangguɗon kala e mon joguiɗo caɗele wawde wiide duɗal ɓalejo Samba ñalde en ala ɗum ɗon wona fo windande nde woni tan ko a e ba sa wawi sa andi a wawi teskade a wawi teskade ba sa yi a aɗa andi ko a sa yi ba aɗa andi ko ba sa yi a oɗo aɗa andi ko sernimo e oto a sa yi ba oɗo a andi ko sernimo e oto ba woni a wawi windande heddi ko foof ari ko ñasnude ɗum heddi ko foof ari tan ko ñasnude ɗum eyi way kono yerumo baba rokkiɗo joni yonno ƴakkude ha ko ƴakkata ko ne waɗi lamɗam en ne waɗi kirmasin en ina waɗi guerte en fof nani hen sooma kono ƴeew ko somdi hen ko foof majjini ɗum ala ko wiyete tan ko haako e wadde arata hen tan ko somda hen ko ari hen tan ko gam safnude ɗum ha ɓeydo wel ƴakkude eyi wadde ɗum gane ko ari ko guila e abda en ha yetti ga en tafti kelmen e ko kongen fo ari tan ko dusdema e alkulal ngal saabu sa ƴi ko kangal tan arata ngal arta ngal ara ngal arta beele aɗa wawa aɗa yawa wawde teskade ngal eyi mbi sikki mataw ko ɗum woni ko jinɗen teskinde hen e banggue targo joni noon ma en garti ceernajo oɗo ceerno Adama Ndiaye eyyi ceerno Adama Ndiaye ko heedi foof ko haadam etade wiide mbiɗa jabto lamdal ma e o mbiɗa jogui namdal faade ma hayso kono fulɓe mbiyata ni namdal wona jabtol namdal eyyi e ɗum ɗo nde kollirton koye mon nde gonnon hollirde koye mon goto fof nde haala nde a haali hen mbiɗa ka jangguinowo ewo jaltuɗa ko yiddude gendiɗi ɗemɗe gendiɗi elle mbiɗa mi sikki ma taw ko jangguinta manda ko tawi ko duuɗe ɗemɗe gendiɗi ɗe kam mi sikki ma taw ma ko pular walla ko wolof walla ko hen gotal jangguinta mbiɗa sikki somi jumani eyyi namdal men woni tan ko holen ko jangguinta eyyi holen ko jangguinta assalamu aleykum warahmatullah duɗal men machallah on beltanama ceerno kadi a weltanama hano fewi machallah yo Allah nurɗin gandal ngal minen kam ndeysan ɗo watti ndiɗo courant men coupe gaype ka président min koɗi minen to watti ndiɗo courant men coupe tan min certo réseau ha laaɓi kono kam machallah ko arti joni arti eyyi ko tawmi ɗo ko kam machallah min paami ceerno Allah jarama Allah nurɗin gandal ngal on jarama noon kala Allah ko men kadi tawede bindanɗe paaɗe taw ɗen celli ɗum kismina kala e julɗo jarama eyyi on beltanama ceerno Adama Maro kañum yaro courant mum kuppani eyyi o moƴƴi
hedde maaral noon tan eyi ko wonaa ɗum ko onon almuɓe tellinooɓe windande ɓe won mon baawɗo waɗde doggol aɗa waɗan yimɓe doggol tawtoraaɓe min ƴeewa so tawi won mon baawɗo bisimilla eyi kala mo en waɗa doggol noon yo waɗa heen oye gadiiɗo winndude inde mum walla hoore gonɗo hoore doggol ngol woni Kardio Salif eyi on ko joom ngantu eyi on mo kanko mo jogii ngantu eyi ngantu mo kadi ngantu jaɓaaɗo so Allah eyi wadde mon waɗa doggol fof yeeso tawi on bawɗo doggol jidde dañde tolno fof dañde heen baɗowo doggol yiiɗa kala tolno dañde heen baɗowo doggol kaw mataw en jinno haalde pulaar wadde sen mbatte français mbiyeten ken jannginoɓe français mbimi duuɗi ngenndiji tawa ko école aji dowla école républicaine wadde noon ko duɗal ngenndi mi watta wallahi mbeɗa janngina kono ko tubankore jannginanmi nan won joni duuɓi 10 mi arini heen kay wiide hedde duuɓi heen 3 walla 4 gonɗen ko école aji privé ɗi eɗen janngina français wona ni jannginen hay collège français et anglais o heen duuɓi 4 fawɗi en janngini comme no mbaɗo prestataire de service walla contractel ɓe mbiyata ɗum heen 3 ko comme professeur anglais français collège ƴettirɗen heen ɗiɗi ko jannginde duuɗe lesɗe ɗe woni école primaire hikka noon woni hitande 3 ɓiire nde gonɗen caggal nde mbaɗɗen formation ini wadde ne ko faraysere nde tigi jangginten eyi moƴƴi eyi awa hanke wadde ko goɗɗum woni ɗo ko sortande ni woni ɗo eyi moƴƴi eni ko firanno kadi eni ko wonanno kadi yejjitinwano ni gelle ena ganndumi ko firanno eni yejjitinwano pulaar de en meeɗa janngude ɗum wona e duɗal ŋasa ŋas no mbiru toon walla e weeyo hannde woni goo heddi noon eɗen keɓanno defte walla eɗen jannganno defte e pulaar walla ni eɗen eto windude hayso koye ñawɗo kono jangde men koye tubankore français e anglais o hol niveau mataw tawi koɗo jangginami école primaire joni caggal no jaltimi heblo ko école primaire jangginami Sidi Diallo aɗa ni woni mbinoɗo eli ns ko woni wiyo école normale supérieur wiya ini noon o wiya école normale inférieur ini ko école normale des instituteurs ɓe mbiyata mataw ko duɗal heblortu sen jumani eyi moƴƴi ewo ceernata moƴƴi ewo machallah ewo mbi sikki mataw namdal ngal ɗo namdal ma ngal ne wayata ko an hoore ma fonno wawde jabade ngal e fawade no mbiɗa ni ewo mbi sikki kadi ɗum ɗo ko no gardino ardi ɗo ni mi sikkani so tawi wonen ko foti hawden e fawade kadi ɗi kalɗa ɗo ɗi ko kalɗa ɗo ko fof eyi par ce que sa ƴeewi tan ewo taade mbiɗa kadi école primaire jangginta ewo sa ƴeewi tan sen dokki yeru kalsuji ko anda classe mo joguiɗa eɗen mbawi rokkude tan exemple tan hayso ko goto e kalsuji soit ko 5e walla 4e e ko nandi hen goto e majji tan ewo aɗa andi fuɗɗorto ko situation de découverte e woni hono no waɗiri ni ewo après l'exploitation dimanche ewo mbi sikkam ɗum ɗo fof ko an ɓurata wonde professionnel e hono no waɗiri ni ewo ko ɗo hankkadi bon sinno ko hunde waɗanode walla goɗɗum jomum wona e natande contrôle prérequis jan kono mi sikkitare ko windande adidi elle koye lawol mum tan o woni koye lawol mum tan e fannu no waɗiri ni e sikkam mi wawi noon taw min sikkata taw mbiɗa juumi e sikkami ko e lawol mum tan koye lawol pongol rewede ngol tan ngoni ngol o rewi eyi woni APC woni wawde tawtinde yimɓeɓe eko watte koye dow mum hokkude goto foof hakke mum eko watte ko beele neɗɗo ka saabu ko surtout kadi ko jangde mawɓe e wona pédagogie donc sinno ko pédagogie kadi ne wawi namdo fannu goɗɗo kaade wona jangde mawɓe
donc ko gandinta neɗɗo ko aɗa wawi andinde neɗɗo kono gandintamo koko ɓurma andude kono omo ɓurma andude ɗum taw an kanko o anda omo andi ɗum ɗum woni ko gonɗa e andinde neɗɗo o donc ɗum woni ko serdata jangde nde sinno pédagogie ko gonɗa koye hokkude neɗɗo ko anda donc gonɗa koye lowde gandal omo lowanta gandal o kadi anda ko andinte ko ew kadi ne hasi ko moƴƴi ko boni fof heɓɓoto donc kala ko gaddanɗamo no gaddirɗa fof o heɓɓoto ɗum jiidani e ndeɗon jangde ndeɗo jangde ɗo joni sinno tan o wonno wiranno aɗan ɗo joni sinno joni ko cukalel ew kala ko mbiɗa ɗum e ngal ɗo natal ina wawi sikka ko noon woori e kono onon ɗo joni wonko wiyata ɗo tan oɗon gandi ngal ɗo natal wona ɗum jomum nandi eɗen gandi ɗum firti ko wawa nanude e koye men ko wona ko ina nanni donc wadde firti fannuɗi ɗi ko ɗo ɗi ceerti to ngol to lawol ko ganduɗa ko poɗɗa rewde ko e o yahno tan aɗa andi lawol ndewa hen ha feewa no wayi wade fof a ala moon wima ɗum ɗo wona noon foti wade ko ni foti wade gila e haala mum ha e fof e somi arti noon e wiide wonde abda soodi defte omo fonno wonde nde wi abda nde tan o haala darde abda walla o haala darde soodi walla o haala darde defte e mi sikki ɗum en natti wonde hankkadi jangde fuɗɗade en goɗɗiyat e kadi so tawi en mbi eɗen kalda darɗe mum ɗe kadi yonata tan e wiide abda nde ko gollowo ewa soodi ko gollal walla abda ko baɗɗo no mbiɗa ni reftama ndewɗa ɗo abda ko baɗɗo ewo soodi ko baɗal ewo defte ko timmode e hayso ɗum woni ko addano ko kono ɗum tan yonata sabu so tawi tan en pelti eɗen naata toon abdo so woni gollowo tan wona a wawi tan abda ko gollowo tan haɗa ɗon ewo soodi a wawi wiide soodi ko gollal tan kadi haɗa ɗon ewo timmo oɗo kadi defte kadi a wawi wiide ko timmode tan kadi kanna ɗum ɗon haadani ɗon e fawade wonde toon koko way kono silsil jaaɗo mo ganduɗa ko a rewaɗa hen tan haɗo seeɗa ma hayde kaɗa hen ewo goɗɗo kadi jokka honon goɗɗo jokka goɗɗo jokka goɗɗo jokka ewo en jottaki eno wirumani e wiide wonde ɗum ɗo ko baɗɗo walla ko baɗal hayso ko farayso a wawa wadde ɗum farayso a wawa hoddirde hande gara aɗa jangguin yimɓe onon ɗo joni ko aɗa jogori jangguinde men ABC mbindana ɗumen par exemple papa va à l'école par exemple tan papa va à l'école cukalon aɗa wawi windan ɗum gona reptuɗen papa va à l'école mamma va à l'école garta e mumen gona wiide mamma c'est le sujet va c'est le verbe à l'école c'est un complément ɗum kam mi sikki ñande mbaɗɗa ɗum école fof directeur o jagguete haɓɓumanoma eyyi mi sikki ɗum mi sikku kaw Alassane walla ceerno Alassane wallahi no artirmi e lawol laaɓi ɗiɗi mi waɗimo privé andindemo wona e teyade am en wawi taw ko min o heppi mi faami tigui ko min heppi kono darsu makko no ɗo wiri ɗum ni ene laaɓi ene ngarɗi ene yuɓɓi ene feewi machallah hay batala fawtami hen heddino mataw ko min o heppi walla ko min heeñi walla ko min yaawi ɗum mi faami loora am de eyyi saabu ɗon kay ɗoɓe jarat ɗo kay eyyi hebde ne wiya toto tappate toto ɗon kay wonɗi ɓen ɗo weeli hen tan ko yimɓe keɓɗon aɓe gulla mbiya toto tappate toto ko woni tap ko woni paate ko woni ɗum mi sikki sohlani ɗon mataw ko ɗum de woni école aji mon ɗi ɓe mbayranmi nde so na taw wayri toon noon wayri école aji mon ɗi ma won hitande eyyi wayri ma won hitande wayri noon min noon kam mi yurnaki no fewi mi yurnaki école aji ɗi no fewi so Allah eyyi duuɓi jeetati tan kam mbiɗa yirlo e majji eyyi kono kam wona eɗen jurni majji wona haydara kono ɓe mbayranmi nde kam ko ɗum wonno toon ko ɗum wonno toon toto tap paate tap toto eyyi kono noon kam sa ari e jangguinoɓe enseignant aji la plupart que sa wi ɗumen où est le sujet tawata ko ganda kañumen koye mumen mi haalani kam haala jangguinteɓe e donc mi sikkani noon wadde ononne hande oɗon gari oɗon jogori wadde windande alkulal oɗon jogori jangguinede a e ba e oɗon gandine ko woni baɗɗo e baɗal sikkani eyyi mi sikkiran ɗum wonta ko taɓal jutgal ha ɓurta
e o taɓal noon won juutir tan heewi addude caɗeele ma woni taaɓiɗo waɗa écarte ene wawi wonde koyɗe caro ene wawi wonde koyɗe kela ene wawi wonde eyyi jaam hiire men on calminama Duɗa Ɓale Sam machallah on beltanama eyyi doggol tawtoraɓe nan ɗon mbawi wattude tan haqqillaji tawi won hemon mbaɗaɗo luutaɓe taw tawtoraɓe ene wawi arde haala on beltanama on jawmonon jaam ngari jangen pular ko demgal men bitte